الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان من زوجين، الذكر والأنثى. أباح النكاح وحرم السفاح، ورتب على النكاح مصالح جمة، منها بقاء النوع الإنساني بالإنجاب، والمصالح الدنيوية، وأن يبنى المجتمع على أسس نزيهة طاهرة لا بهائمية والحيوانية. وفرض على الزوجين على كل واحد منهما لصاحبه واجبات، وفرض لهما حقوقا، وأمر كل واحد منهما أن يؤدي حق صاحبه، وأن يعاشره بالمعروف، وأن تكون المعاشرة بينهما معاشرة على أسس شرعية. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منواله واتبع سنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها الإخوة الكرام، معاشر المسلمين، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل وطاعته في السر والعلانية، بإتيان ما أمر به واجتناب ما نهى عنه، وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، واتباع منهاجه في العبادة وفي العقيدة وفي سنن الحياة، منها الزواج وأداء الحقوق، فإن ذلك هو المنهج القويم السليم الذي ينجي يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. في عصرنا هذا نرى أن حقوق الزوجية قد ضيعت، وكثر من النساء النشوز، وكثرت من الرجال ألفاظ الطلاق، فكل يعبث بشرع الله، لأنه لا رادع يردع ولا دين يوزع. نسأل الله العافية والسلامة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowi, seni, laaɓi, handi e yetteede, bajjo mo ronkaali, gooto ka tagugol, gooto ka rewegol, gooto e innde mum e sifaaji mum e golle mum. Mo alaa ɗimmo, mo alaa nanndidiiɗo. En yettii mo e ɗii moƴƴereeji makko ɗi o moƴƴi e meeɗen. O tagi en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, tedduɓe ɓe Nelaaɗo muuɗum jeyaa e ɓurɓe teddude. En yettii mo, o tagi nde tagoore fow, o ne'i tagoore nden fow, o danki nde, o moƴƴi e mayre. Tawi yurmeende makko nden no suddi tagoore nden fow, hay gooto alaa mo heɓaali yurmeende makko nden. En yettii mo e ɗii neemaaji ɗi o neemini en, moƴƴereeji ɗi o moƴƴi e meeɗen, e hino ngaluuji, e hino sutura, e hino teddule, e hino hoolaare, e hino ɓuttu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. So en lintii moƴƴereeji ko Allah moƴƴi e men kon, e neemaaji ko o neemini en kon, en nganndataa no ɗi foti. Kono, innal insana la kafur. Neɗɗo on no heewi dullugol. Innal insana li rabbihi la kanud. Neɗɗo on No heli yejjitangol jeyɗo ɗum on fayda, ko ko on tigi faɗi kon, ko ɗum o ɓurata hannditugol. Ko ɗum o wowlata fii mum, ko ɗum o yimirta, ko ɗum tun o heewata toraade. Allah, mi heɓaali huunde kaari, Allah okkoran huunde kaari, Allah okkoran huunde kaari. Kono, Allah, min mari huunde kaari, mi yettiima, ko an okkinmi huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari. Ko seeɗaaɓe Allah arsiki ɗum. En yetti Allah no haani yettirde non, eɗen toroo mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo neli e meɗen sabu yurmeende. O moƴƴo, ɓii moƴƴo, laaɓuɗo, ɓii laaɓuɗo, tedduɗo, ɓii tedduɗo. Mo tawata ngayngu gaño lorrataa mo hay huunde. Ko goɗɗo neeɓi mo añude, ko neeɓi mo aybinde, ko neeɓi mo waɗde e piiji metteyɗi ɓiɗɗo Aadama on, ɗum ko ɓeydata mo kanko ko toowal e ɓantal e teddungal. Mo tawata no gomɗini mo, hoolii mo, yiɗi mo, ko ɓuri milliard ɓiɗɗo Aadama fewndo ɗoo tun, hara na feƴƴunooɓe. En yettii mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, suɓanɗo en oo ɗoo Nelaaɗo moƴƴo, yurmeteeɗo, neli mo e meɗen, tawi ko laaɓuɗo reedu, tawi ko yurmeteeɗo, o anndini en ko honɗum welata Allah, honno rewirten Allah, honɗum woni woɗaaji Allah ɗin, ɗi rentotoɗen, daɗen tikkere makko nden, daɗen lette makko ɗen kanko Allah. Torike Allah, yo Allah juulu e o Nelaaɗo makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen, darinooɓe yeeyi wonkiiji mum e jawle muɗum e ɓuttu mum e teddungal muɗum, fii yo Lislaam on heɓu doole. Yiɗunooɓe Nelaaɗo ɓuri ko yiɗi hoore muɗum, ɓuri ko yiɗi ɓiɓɓe mum ɓen, ɓuri ko yiɗi neene mum e ben muɗum, ɓuri ko yiɗi kala ɓiɗɗo Aadama goɗɗo goo. Yo Allah juulu e ɓen ɓe fof maɓɓe, ɓe tawata maayiino tawi Allah no weltanii ɓe. En torike Allah, yo Allah juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon ka diina, watti batteeji maɓɓe ɗin, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non, tampani ko ɓe tampannoo kon fii muɗum. Allah taw hara ɓen tawaa e ɓen. Aamiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah toowuɗo o. O no hulɓinii, o no mari lette muusuɗe, ɗe en waawataa muññaade. Hulen mo, fii yo heɓu moƴƴereeji ɗi o jogii ɗin, moƴƴereeji makko ɗin, en gasta e ɓaawo majji. Hulen mo, ɗaɓɓiten ko welata mo kon waɗen, waɗiren no o wiiri non kadi. Etoɗen annden woɗaaji makko ɗin, annden ko o haɗi en kon fow, ko lorra wonani en nder ton. Si en waɗii, ko imma yi'en lorra kan ka aduna ga, maa yi'en lorra kan ka laahara. Rewiren mo no o yamiri en yo en rewir mo non, iwtiren ɓaawo Nelaaɗo makko on, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, watten batteeji makko ɗin. Ndaaren ko honno wuurirnoo. Etoɗen ka fiɓule ka o fiɓunoo kon, hara ko ɗum fiɓuɗen. Ko o hoolinoo kon hooloɗen. Ko o hutinoo kon hutoɗen. Ko o teddinnoo kon teddinen. Ko o foykintinnoo fii mum kon foykintinnen fii mum. Ka dewe, etoɗen dewe men ɗen fuu. Fanɗi woo, njalɗi woo, etoɗen hara no hawrondiri e no o waɗirnoo non. Ka mbaadi, ka sifa, ka zaman, ka nokkuure. Ka ngurndan, etoɗen, wakkiloɗen ngurndan men ɗan, ko yowondiri e diina kon fow e jikkuuji moƴƴi, e huuwondire moƴƴe, tawa hara no nanndi e ko makko kon. Sabuna, ko ka makko haande eɓɓude piiji men ɗin fow, ko tawata no yowondiri e diina, no yowondiri e jikkuuji moƴƴi, no yowondiri e makko bayaagal. No e muuɗum fii ngal dewgal. Allah subhanahu wa ta'ala, o dagini dewgal ngal, o harmini zina. O tagi neɗɗo on hakkunde gorko e debbo. O waɗi dewgal ngal laawol fii yo noone neɗɗo on, iwdi makko ndin, yo ndi luttu ɗoo haa ñande darngal ngal darii. Lislaamu on mahi On alhaali ɗon e hoore fondation laaɓal, e hoore fondation tawata ko jiiɓi alaa ton, ko jilɓi alaa ton, ko ñiddi alaa ton, ko kaani alaa ton, ko hertini alaa ton. O yamiri en yo en resu. "Fankihu ma taba lakum min annisa'i masna wa thulatha wa ruba." O wi'i en resu sonnaaɓe laaɓuɓe, laaɓanɓe en, daganii en ɓen. Mo no mari feere ɗiɗo, yo waɗu ɗiɗo. Si mo mari feere ɓuri ɗum, yo waɗu tati haa nayo. So anndi o nunɗay hakkunde maɓɓe, o fotindira ɓe ka hakkeeji. So anndi ɗum ɗon gasata, o waawata wonki makko ki, yo hattu e gooto. O waɗi ɓure moolanaaɗe e nder ngal dewgal. O waɗi moƴƴereeji buy nder ton. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam maaki, neɗɗo on immagol yiida e sonnaajo muuɗum ka ndaɗɗudi, ka danki, ko sadaka, ko moƴƴere, ko baraaji. Ɓe inni e sahaabaaɓe ŋalɗi inni on tigi hunta haaju muuɗum ara no weltii, o heɓa kadi baraaji hoore ɗon. Nelaaɗo maaki, hii, ɓay so o moƴƴinoke o yahani debbo janano, o heɓayno bakkaatu. E hoore wonki makko ki weltoto, kono haray bakkaatu no e nder ɗum. Awa ɗa kadi, si tawi o ɗaɓɓiri no dagori, ɗon kanko hay ka heɓa baraaji, o heɓay baraaji. Ka moƴƴere Allah, ka yurmeende Allah. Jooni non, nde ƴettere ɗo, ko société, ko communauté, ko haldi fotti, ko jama. Be heɓa ardiiɗo, be heɓa e sariyaaji. Tawa no woodi ko waɗɗii ya waɗu, no woodi ko waɗɗii ya waɗane. Allah farli e hoore njombinirɓe ɓen ɗiɗo haqqeeji ɗi gooto kala haani ƴantude oya, daranaade oya. O harmini, o farli e hoore gooto kala ko o duwaa waɗande ɗimmo makko on. O waɗani mo kadi haqqeeji ɗi o ƴantata ɗimmoojo makko on, ɗi ɗimmoojo makko on waɗanta mo. No jeyaa e haqqeeji sonnaaɓe ɓen, ɗi Allah farli e hoore duhiiɓe ɓen, waɗangol on tigi teŋe taho. Si ɗum feƴƴi, ñammingol mo, holtingol mo, hoɗingol mo, ñawndugol mo, yiɗugol mo, yurmingol mo, dankagol mo, teddingol mo, hiisondirgol e makko, hoolagol mo, jonnita mo kala teddungal ngal ɓiɗɗo Aadama haani jonnutugol. Ɓiɗɗo Aadama ko teddinaaɗo gila ka lasli. "Wa laqad karramna bani Aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Allah wi, "Men teddini ɓiɓɓe Aadama ɓen, men rondii ɓe, men tambi ka njorndi wo, ka ndiyan wo. Men ɓurni ɓe hoore tagooreeji buy, ɓural mawngal kadi ngal suuɗaaki." Idan, ɗon ɗoo ko huunde nde tawata no waɗɗii gorko on yo waɗan ɓeyngu makko, yo huntan mo haaju makko on, mo tawata o heɓirtaa mo nokku goo hara no dagorii. Yo moƴƴo e makko moƴƴereeji ɗin fow, Allah wi, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Wonde e sonnaaɓe mon ɓen hara ko no moƴƴiri, no labiraa, no anndiraa non. Tawata yiiɗo o inna, "Ii, moodi, ko nii tigi aaden haani wondirde e ɓeyngu muuɗum." O daali, "Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wa lirrijali alayhinna daraja." Sonnaaɓe ɓen hiɓe jogii haqqeeji, hiɓe jogii ko ɓe haana waɗaneede, moƴƴereeji ɗi ɓe haana moƴƴeede e mum, waɗi ɓe haani kamɓe kadi waɗande moodi maɓɓe ɗin. Ko woni tun gorko on haray no woodi ton seeɗa ko serkitaa. Sabuna jamaa on ko honto fuɗɗi? Ka suudu, ko hakkunde gorko on e ɓeyngu mum. Ko ɗoo woni daƴƴere nden. Ko ɗoo layata, ko ɗoo saltinta. Wona ɗaa daƴƴere, ɗaa daƴƴere, ɗaa daƴƴere, hawta non wonoya mojobere moolanaande. Ɗii haqqeeji ɗoo, ɗi Allaahu farli e hoore gorko on yo waɗan ɓeyngu makko, ɗii ɗi jumuluɗen ɗoo. Ɗii si gorko wannaali ɗum ɓeyngu muuɗum, ko kanko e Alla jogii ñaawoore nden. Ndaaren ka cuuɗi meɗen, alhaaliiji meɗen ɗin hannde, wuuduɗi ɗin hannde, hara ko tigi tigi. Taw si ɗii ɗoo fof no waɗeede. Sikke alaa, nokkeeli buy hiɗi yeeba, hiɗi bonna. Haqqeeji sonnaaɓe no bonna nokkeeli buy. Worɓe ɗuuɗuɓe jogitaaki sonnaaɓe mum ɓen no haani jogitorde, no haanaa jogitoreede non. Tentini ɓe woodii buy. Taway nunɗugol alaa ka senndoore. Fotindirgol alaa. Naa ka giggol, wonaa ka haqqeeji. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e worɓe ɓen, ko jokki ko ko welata wonkii mum kin. No woodi ɗoo, no heewi. Yimɓe wi'uɓe ko ɓe yimɓe sunna. Naam, ɗum fof ko yimɓe sunna, inchallah. Njombayɓe sonnaaɓe, tawa sonnaajo on hay o tiggaaki. Eto janngina mo, naɓa mo ka janngetee toon, waajoo mo haa o tiggoo, yaha haa o buumoo. O wakkiloo, beru ko o mari feere kon fof e gollitirgol diina kan. Ko feeñi kon. Yaha haa o yi'oya sonnaajo goɗɗo goo mo hay tiggaaki. Maa no tiggi, tigga on naafigiyaagal. O jomba on ɗon. O tertoda mo e no o woniri non. Tawa ko ko on ɗum wi'i woo ko ɗum. Oɗa, o hayka mo, o yejjita fii makko fes. Tawa problème fof ko si on wowli, ɗaɓɓiti haqqe muɗum. Ko ɗon ñaanuɗen woni, mi ronkaniima ɗum, mi gaynantaama ɗum, min mii ɗon, min mi anndaa ko mi waɗi ɗum, mi anndaa ko nii. O murtinda e oɗa few. Tawa non on ɗon wonaa telen ka diina, o tiiɗiri hara ko sabu ɗum ɗon, pooɗi ɓernde gorko on naɓiri ɗon. Hara naa ɗum few. No woodi, no waɗi, no watti, miɗo anndi. Kono wonki kin welii ɗum. Jokka ɗon, ɗum no woodi. No woodi ka nder galleeji piiji no hawniiɗi no feƴƴude nder ton. Tooñeeji ɗin no woodi, sonnaaɓe ɓen no tooñeede, no tampineede. Wullitoo haa ronka. Ɓe tooñeede taho, ɓorde ka resugol ɓe taho, ka njombugol ɓe. Jiwo tawa sagata wo o faalaa on, himo faaliraa mo fii diina makko kan, fii jikku makko moƴƴo on. Ɓeyna oɗo o jombataa ma few. Naa nokku ngootu iwruɗon. Menen waaɓe non ɓen men jombantaa men. Ɓen okkataa ɓe koye ustaasoy. Gerde ɗon ɓeyna menen ko kaari jombete. Mi faalaaka on ɗon. On jombete. No wel ma no metti ma. Gerde haa luttitira non. O jomba mo. Yo gerto haa ronka. Gerto haa ta feere ara. Haa sakkitora wonde jebbilagol. Haa heɓa ɓikkun gooto ndiɗoy. Gorko ene mi faalaaka. Min woni ko mawɓe am ɓe nginno ɓe mi jombe. Gerde haa tawa ko ɓe serta. Ɗum no woodi gila ka fuɗɗoode. Yaha, worɓe goo tawa jogitaaki debbo o, no haani jogitorde, jogora mo ɓaawo junngo. Hakkitande mum alaa. Debbo o wullito haa ronka. Mawɗum, wallee lan, senndee men. Min mi faalama hette hoore am. Aa, muñño, terto, ɗuman. Gorko inna accitata. Tawa jogaaki no haani jogorde non, inna kadi accitata few. Ma yaha acca ɗon, jooɗo ɗon, duuɓi 5, duuɓi 6 no habbi. Gorko on artoya tun. Yi'a jiwo labaaɗo hen to yeesojo tun. Jomba. Wona ɗon lewru tun. Hoota, moƴƴina kaydiiji naɓa on ɗon. Acca oya ka jooɗinoo ɗon. No yurmi. Ɓe worɓe wowɓe ni no sikka kañum. Si maayaama, haray lanni. Ko feƴƴinoo gaa kon fillondirtaake hannde kadi. Wallahi, tooñeeji ɗin no woodi. Ma jomba mo, acca mo ɗo yaha jooɗoyo. Jooɗo, ronka heɓude kaydi no artira, ronka heɓude kaydi no naɓira mo. Yo debbo jooɗo muñño haa inna, "Hee, mi waawataa muññaade hannde kadi, mi waawataa jooɗorde nii." Kono so tawi gorko no adde 100 dollars jonna mawɓe ɓen, mawɓe inna, "Oo, ko no hawjuɗaa? Muñño. Aduna ko muññaa ɗum, hee, ko haa nokku goo." Debbo on pispitinno gerto haron. Ma wonde mawɓe ɓen tigi tawta mo inna jooni tigi on, ene ko haa ɗo men waawi muññaade hannde kadi. Gorko inna mi accude tan. Si woni duuɓi 100, si ko 100 ne jombi mo, ko ɓeyngu am men jombi. No woodi. Sonjaaji ɗi no woodi ka nder galleeji. Ɗum to ɗi haqqeeji. Sunna on yahi haa nokku goo, kono nokkeeli goo hewtoyaali fow. Ko woni dewgal, ko ko Allah wi'i kon, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." O waɗi hakkunde mon onon e ɓeynguuli mon ɗi, giggol e yurmeende. Si giggol e yurmeende no ton, dankondiral waɗay. Faamondiral waɗay. Haray mo bee no aanani oya, mo bee no yurmini oya, mo bee no yiɗi oya, mo bee no faala waɗande oya, bee no ko mari feere kon fof. Kono si tawi giggol e yurmeende alaa ton, haray woni ɓanndu ndu alaa wonki. Rentoɗen ɗi tooñeeji. Kono ɗuɗɗi ɗi tooñeeji, ko yimɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe anndaa haqqeeji ɗin wonɗi hakkunde maɓɓe e ɓeyngu maɓɓe. Mo bee ko ko weli ɗum kon woni e jokkude. E si en anndi kon ton ko ɓuri, hulen Allah, hulen Allah ka ɓeynguureeji meɗen. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Khayrukum khayrukum li ahlihi, wa ana khayrukum li ahli." Nelaaɗo maaki, ko ɓuri moƴƴude e mon on fow, ko ɓuri moƴƴude e mon on fow, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nden, ko ɓurɗo moƴƴude ka ɓeynguure mum. O wi, "Ko min ɓuri on moƴƴude, sabu ko min ɓuri moƴƴaade e ɓeynguure an." Wallahi, laqad sadaqta ya Rasulallah. Kunta tushariku ahlaka fi mihnatihinna, fi amalihinna, fi kulli shay. Turaqqi'u an-na'al wa ta'sif, wa ta'jinu al-ajin wa takhbiz. Sallallahu ala rasulina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Nas'alullaha an yarzuqana akhlaqan hasanatan nu'ashiru biha ahalina. Naam, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maakiri ni, ko ɓuri moƴƴude e meɗen, wonaa jeyraaɓe to, maa jeyraa to, maa daneeɓe ɓe, maa ɓaleeɓe ɓe, maa juutuɓe, maa raɓɓuɗum ɓe, maa ndu suudu ɗo, maa ndu suudu to. O wi ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nden. O ɓuri moƴƴude, o woni koohoo. O wi ko min ɓuri moƴƴaade e mon e ɓeynguure nden. Naamu, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si o naatiino ka nder galle, haray ko e golleeji ɓeynguure makko nden o woni. Kala ko tawi ɓe golla, ɓe golliday. Wonaa mawnintinniiɗo, wonaa feƴƴoowo to jooɗo, adda koyngal, ora koyngal, wona e ñaaɗugol, jonna ordre. Honno hay ɗum ɗa waɗa? Honno hay waɗa ɗum ɗo? Onon on wattan, onon on anndaa ko fewndi, onon kon koŋooɓe, onon waɗan, a yaltay ɗo, a waɗay ni. Ko naa non o wawnoo dey. Ndaare. Aisha, kamɓe Arabu ɓen no wela ɓe, haa jooni rewɓe ɓen no wela ɓe, a noddirgol ɓe innde labaare, innde nde ɓe wela innde ɓe. O wi'ay, "Ya Aish, Aish, Aish." Taƴugol on taa, ka Arabu ko wi'etee tarhim. Yani yurmingol, welnugol, fotingol konngol ngol. Hay fotingol konngol ngol noddirta ɓeyngu maa ngol, no jeyaa e ko haanuɗaa waɗde, ɓay Nelaaɗo maa on waɗi. Naam, no woodi konnguɗi goo, so a wowlanii ɓeyngu maa, balɗe ɗiɗi haray mo jalde fayda, haray mo weli. No wela mo haa ka wowlana mo konnguɗi ɗi anndinta wonde hiɗa yiɗi mo, anndinta wonde awa, nawde ma o nawyi, yaani ko nayeejo, ya jurba o nganku. Si Allah jaɓi janngo, ɗaɓɓay ɗuɗɗen si ari o alaa. Naam. Nelaaɗo towi Aisha ka balaaje mum ɗo. Fii yo ndaaru cippirooɓe ko cippirta, fijooɓe ko fijata ñande julde. Nelaaɗo maaka, a yonni, Aisha no anndi o yonni, o inna mi, o waye, o wi, fii mi ndaara ko est-ce que Nelaaɗo no yiɗi? O inna jooni, aaye, mo yonɗa, yonɗa, hay jippinani, balaaje an e fof muti, mi tampi, iti. Nelaaɗo maaka, awa ndaari. Kanko tigi filliti koy, Aisha mi, o wi, miɗo anndi mi yonni mi, kono mi ndaaray kaa ka Nelaaɗo yiɗi mi. Hannde goɗɗo men, ɓen mo inni, bambe lan ɗo hannde ɓen kaari. Ustaz, hannde ko faala ko en bamban. Ustaz bambay. Bambu. Janngo a gari na he. Madame, hannde ko faala ko ya bamba. Tari sa to nan. Sikkude si tawi ko non wayi hakkunde maɓɓe, neeɓay ton kaari. Hay si dépense ɗuuɗa. No woodi jogiiɓe dépense ɗi buy, kono ɓeynguure maɓɓe ɗum no ɓiɗi. Tampi no sonji. Sago maɓɓe naa yo ɓe ar, ko heɓe voyage ɗum. Puisque ka ɓe ari ka galle wo, ko sonkowi e ñaande, ko ortuji tun. Anndi no jale wo yaade. Nelaaɗo e Aisha waɗi kiro. Ene Aisha, sikkuɗaa so immi ɗo hewtoy ɗo e ɗaa, ko hombo ɓen artoyto? En kiro, acca, kutu, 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 kutu. Nelaaɗo artoy, wo, mi artike ma. Aisha wanndi mo de, o yejjitaali, o acci haa o anndi jooni Nelaaɗo on nawyi e ɓanndu ndun teddi. O wi, Nelaaɗo, miɗo faala e waɗa kiro. Ɗo e ɗaa, ndaaren ko on mbattotoo. Allah makki acca. Kutu, kutu, kutu. Aisha hewtoy dari haa Nelaaɗo hewti. Haa. Haa si yimɓe tinka. Yo, ko ɗuma tun, oya tuma, ko ɗum yottiɗaa. Jaaraama. Naam, ko nii haani. Fija jala, Nabi sallallahu alaihi wasallam so hewti ka ɓeynguure makko, oy ton tawi ɓe fof ɓe jooɗi. O ara o mbello oo ɗo, o mbello oo ɗo, o mawla oo ɗo, o mawla oo ɗo, o fekke o jooɗoyo. O lanndo mo ɓe ɗiɗa e jam, hay ko mustaama, ko ɗum fewndi ga, ko ni tana lutta langa. Hombo men wattunaade si wonde yewti ɗum piiɗa ɗum. Embouteillage, mi tanti ɗo ko. Ɗum waɗi, e o nani ndiyam ɗam, waɗi ɗum ɗo. Moneeji konti heɓi gaar, ko sareeji ɗi côté e côté, mooɓi mo gaa kon fof, so heewti ko hoore ɓeyde nde wona e doƴƴeede. Ɓe ari ɓe, "Ɗa, ko honno faala ton, ko honno mi ɓannan ton ɗum?" "A, kere annda, ko hannde yiɗuɗen." Maa ka haa kon kaa ko support, ko adduɗaa o. Wallahi, jikkuuji men ɗin ko ɓuri ɗuuɗude kon ka nder galleeji ɗi moƴƴaa. Hey, yiɗegol no ɓuri hulegol. Ɓeynguure maa nden yiɗugol ma, no ɓuri ɓe hulugol ma few. Ko waɗi si tawii ɓe yiɗe, tawa ko ɓe anndi welataa ma ɓe watta. Si tawii ɓe hule, ko coggu gite. Ko ɓe waɗi ka kon fof ko fanniiɗa ɗon. Ɓay ɓe anndi a luumoto. A iwɗaa ɗon o. En hettike. Ɓe yiɗi no woni si jikku maa on moƴƴi. O wona fijindiiɗo. Fewndo ka duwa fijeede ɗon. No woodi ka soobe ƴettete tawa hii ɗon ko ɓe sorta soobe anndinaaɓe hii ko an jogii konngol sakkitingol ka galle ga. Wa lirrijali alayhinna daraja. Kono na ñande woo. Naam. Ɗum ɗo, no jeyaa e haqqeeji maɓɓe ɗin, yo on tigi wondu e makko no moƴƴiri, wa ashiruhunna bil ma'rufi, wonde e sonnaaɓe mon ɓen no moƴƴiri. Si tawii ko sonnaaɓe buy marɗaa, mustahil waawaa wonde abadan, ɓe fow maɓɓe tawa ka fuɗɗi haa ka hatti ɓe fota. Allah no waawnoo ɗum, kono jaɓataa waɗi. Waɗaali. Ɓe fota darnde, ɓe fota ŋari, ɓe fota dambe, ɓe fota margol mawɓe maɓɓe, hara ko mari kon kadi no fota. Ɓe fota jikku moƴƴo, ɓe fota e waawugol dankagol moodi mum, ɓe fota dakam, daggudɗa maɓɓe ko fota no fota waawaa wonde. Ko ɗum woni Allah wii no waawi añon huunde, Allah waɗa ɗo moƴƴere bus. Ɓay moƴƴere nden kan, na enen senndata. Si ko enen senndayno rewɓe goo, moƴƴantaano ɓe. Kono ko heewi kon, ka añuɗen ɗon, ko ɗon ko Allah wii kon, no waawi ka añon huunde, Allah waɗa ɗo moƴƴere heewunde. Ko ɗon ka fayda ka ɓura añeede ɗon, ko ɗon ko kelɗi ko ɓurata yaltude. Seede Allah kanko, o jinganay ɗum tooñaaɗo. Tooñaaɗo on, Allah no wondi e makko, o jinganay ɗum. Naam, no haani ka jonniten sonnaaɓe ɓen haqqeeji ɗin, fotinen hakkunde maɓɓe. Hay si ɓe fotataa ka ɓernde maa, ka giggol, ka huntugol haaju, ka beteyaagal, ka waawugol jaɓɓagol hoɓɓe maa ɓen, e piiji goɗɗi goo, hay si ɓe fotataa ton, kono ɓay Allah jarriborii ma ɗum, ko an addi, ko e dewgal maa woni. O heɓataa ko fijana mo, jalana mo gorko janano, tawa alaa bakkaat sina an. Wakkilo muññoɗaa ɗum, waɗiraa sabu Allah, Allah yoɓete, Allah bonnataa ko yangiɗaa ko. Mi tori Allah, yo Allah moƴƴin jikkuuji men ɗin, moƴƴina alhaaliiji men ɗin. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرهم واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وأن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وتحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode. En torii mo yo jaɓan en ko wonɗen e rewde kon fof, ko wonɗen mo yettude kon, yo longin en konnguɗi moƴƴuɗi. Yo yiɗi o yarli, yo yiɗi yettireede, yettude mo o jaɓana en kadi. Yo juul e Nelaaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, e sahaabaaɓe makko ɓen fof, e kala rewɓe ka ɓe rewnoo ɗon ka diina, watti batteeji maɓɓe ɗin. Allah tawɗen tawda amin. Amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah, ɗoftoɗen mo. Yiɗen Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam, ñentinen mo. Yiɗen Nelaaɗo men on, ñentinen mo. E nokkeeli ɗi fof, ka tawata no weli en, e ka tawata welataa en. Wota en wonu suɓooɓe. Ɗum ɗo Nelaaɗo maaki, no hawrondiri e maslaha an, no hawrondiri e belaaɗe an, intérêt an no nder to mi waɗay. Ɗum ɗa, ɗon mi heɓataa feere. Naam. Si ndaaraama hannde e nder julɓe ɓen, tawooɓe no rerɗi, no wakkilii, no etaade, no huulande fii ñentingol Nelaaɗo, e ɗi fow ka finnde, e ka dewe, e ka jikkuuji, e ka huuwondire. Taway ko seeɗaaɓe ni. On taway ɗuuɗuɓe ɓen, fayda ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, taway hiɓe lunndaade Nelaaɗo, hiɓe luutondiri e makko, ka dewe wo, ka finnde wo, ka jikku wo, ka huuwondire wo. Woɓɓe hara no anndi tetere, woɓɓe hara ko anngal annduɓe. Si ndaaraama hannde julɓe ɓen telen ka dewe, ndaaraama no Nelaaɗo rewiraynoo non Allah, tawa e woofuɓe no ɗuuɗi, no ɓuri fiɗuɓe ɓen. Ni ka jikkuuji ko wano non, ka gollondire ko wano non. Ɗum ɗo ko julɓe ɓen. Si tawi hay julɓe no lunndaade mo, julɓe, wi'eɗaa Nelaaɗo maaki huunde kaari, inna, hee, ɗaɓɓu ka nawraa. Min ɗum gastaaka an ɗo. No woodi wowlooɓe ɗum. Wa rabbil Kaaba. Mi woondirii Allah, no woodi wowlooɓe. Ɓe inna, hee ko an. Min si a mari ko waajoɗaa, ko goɗɗo ko waajotoɗaa. Min ko ko mi faalaa kon, ko ɗum wonata ɗo. Si tawi no woodi julɗo wowlooɓe ɗum, ko keefeero deesinta Nelaaɗo, kaanina mo. Ɗum ɗon ko honɗum? Ɗin ɗon ɗiɗi ko honɗum ɓuri hawnaade? Honɗum ɓuri ŋalɗinde? Karamokooɓe fof no fottani wonde keefeero ƴeeŋi Nelaaɗo warataake. Ndaare ka defte fiqhu. Keefeero fi ƴeeŋi Nelaaɗo, o warataake. Hijja alaa e makko. Fus. Ko honɗum waɗi? O jaɓaa taw wonde ko Nelaaɗo. O gomɗinaa ɗum, o hoolaaki. Himo waɗi kanko Nelaaɗo e oɗaa ko gootum. Ko honto ñaawoore woni? Ko si ko julɗo yenni Nelaaɗo, maa sabiti ko Nelaaɗo addunoo kon, maa yeewi Nelaaɗo, maa hoyfini mo. Ko ɗo wi'a, woɓɓe goo wi'i yo o wi'i yo tuubu balɗe tati, so o tuubaali yo ware. Woɓɓe goo wi'i yo ware ɗon e ɗon. Kono ko selli kon ko yo ɗaɓɓe yo tuubu balɗe tati. Julɗo. Ko julɗo de. Si ko on ɗon wi'i Nelaaɗo, mi jaɓii ko a Nelaaɗo. Ko wowluɗaa kon fof ko goonga. Yiltoɗaa kadi sabotaama. Haray waɗi contradiction, haray waɗi hakkunde. Ka, o rawiɗo min, hey, ko wowluɗaa kon fof mi jaɓa. Mi jaɓanaama ko a Nelaaɗo, mi jaɓanaama ko e an nelaɗaa, mi jaɓanaama fus. On non so saboti, so yenni, ko nafiri en. Heeferɓe goo no ɓe wi'no Nelaaɗo sahirun kazzab. Ɓe wi ko ndureejo, ko fenoowo. Ɓe wi ko majnun, ko feetuɗo. Ɓe wi ko mashhur, ko mbilaaɗo. Ko ɗum metti. Bon, hattaali ɗon ɓe inni ɓe wi ɓe waray mo. Julɓe no foti e dartude piiji ɗi. Enen tigi hakkunde men e Nelaaɗo, darten hakkunde men e Nelaaɗo. Taw si tawi en alaa e sabutude ko o addi kon, en alaa mo e sabu, puisque wonaa na ɓanndu makko ndun tun, ma personnalité makko on tun woni ko haana hiweede. Ko ko addunoo kon, diina ka o addi kan, o yanji fii mum kan, ko ɗum projet makko on. Ko ɗum ɗo haana hiweede, haana dankeede. Mo sabotii ɗum ɗo, haray o sabotii personnalité Nelaaɗo on. Ko ɗum ka kutubu tawhid ɓe inni, no jeyaa e ko heeforɗinta goɗɗo julɗo wonnooɗo, julɗo wona, wonta keefeero. Aw istihzaa'u bi shay'in mimma jaa'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ma jalkutugol, koyfina, hayfina, waɗa awaamu ko Nelaaɗo addunoo. Ɗum ɗum ko addi kon fof, ay, ɓurta waare. So a julɗo a oyi, waye, toro, sikka diina fof ko waare. Si tawi wonaa majjere wowlirta, hara ɗa anndi tetere ko Nelaaɗo yamiri yo waare accite, haray an e ɓe deesinɓe caricature on to, haray ɗa ɓuri ɓe bonde. Ko an haana ɓuri wareede, naa ɓen. Kono yimɓe ɓen ko ne gollirde wonaa ganndal, ko immagol ɓernde, ɓernde huɓɓa tun, yaay war, war. Sinaa ɗum, no haani julɓe ɓen, taw kala ko yani, ɓe yilto taw e karamokooɓe ɓen, ɓe lanndoo karamokooɓe ɓen, hii, ko honɗum ɗum ɗo waɗi, ko honno haande waɗde? Ɓe lanndoo lamɓe maɓɓe ɓe, hii, ɗum ɗo waɗi jooni, ko honɗum, ha? Ko réaction honɗum waɗte? Kono si woni pagaay mo ɓey mo tun yaha waɗoya ko faalaa o. Bone no warri o. Ah, ɗum moƴƴataa. Ɗum moƴƴataa, sabu nan bone ɗa waawi imminde mo tawa woni na e hoore ma an tun o yantu. O yantu e kaw. Ɗum ko wi watta ko fitna, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Rente fitna, mo tawata si bone makko ari, juurata ko bonnuɓe ɓen tun. Sunnora yorɗi wo, kecci wo. Idan, ndarten hakkunde men e Nelaaɗo. No Nelaaɗo wuurinnoo non. Ka dewe, ka piɓule, ka jikkuuji, ka huuwondire. Est-ce que ɗen haa ñemtinen mo? Si tawi ɗo en wa'aali no wawnoo non, o sonketen ɗo ƴaawɗen jolde, wi'en heeferɓe wi'i ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo, ɗum ko reyi fus. Sonkooɓe ɗo buy, so a ndaari alhaaliiji maɓɓe ɗin, a taway kamɓe e Nelaaɗo ko funnaange e hirnaange. Hani, ko goɗɗo sabata Nelaaɗo ɗum. Ɗo e ko be'u, ga'um be'u yahata ɗo bootoya, tellota kuluma. Ina no mona ni, mi ittete ɗo, yaha bootoya. Allah tabintinniino, ɗum alaa feere. Idan, worɓe kadi no jogii haqqe e hoore sonnaaɓe. No jeyaa e ɗum, sonnaajo yo ɗofto moodi muuɗum, fani moodi makko yamiraali mo yeddugol Allah. Yo yiɗu moodi makko, yo teddin moodi makko, yo danko moodi makko, yo ɓuttin ɓernde moodi makko nden, yo hiwan moodi makko hoore makko. O hiwa jawdi makko ndin. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, aduna on fof ko ɗum welde, ko naftorte aduna kon fof ko heɓugol debbo moƴƴo. A sikkay goɗɗo lanndinaare, on mon debbo moƴƴo. O wi kon debbo moƴƴo, ko tawata si a ndaarii mo tun, a weltoto. Si a yamirii mo, o waɗay. Si a accii mo ɗon, a yehii, a alaa ɗon, o reenante hoore makko, o reena kadi jawdi maa. Hannde rewɓe wowɓe noon ɓen ko seeɗaaɓe ni. Seeɗaaɓe ni. Te ellaaji no e maɓɓe kamɓe kadi koy. Taway goɗɗo mo no ƴetti conci lislaamu ɗi wi'i ɗin, kono tawa ko buumi nder ton kon, ko lislaamu wi'i buy alaa nder ton. Konnguɗi bonɗi, yawugol, yennugol, jikkuuji bonɗi, e goɗɗi, e goɗɗi, tawa no nder ton. Ɗum ɗo ko wi'ɓe no jaɓi ɓen. Amma luttuɓe wonɓe avariya, wonɓe e voyage de, no jogii import export, no yaɓɓen ɗon. Wallahu musta'an, ko Allah anndi. Kamɓe e moodi maɓɓe ko ɓe kawtal. Naam, hannde rewɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ko ɓe ɓuri gomɗinde hooloo ɗofto ko jawdi. Ɓiɗɗo fayde na haaju maɓɓe, moodi na haaju maɓɓe, diina na haaju maɓɓe, kala ko kalata ɓe heɓugol jawdi ndi, ɗum ɗon ko pottintee ɗum. Rewɓe buy no murti ɗo, ko ɓurno murtiri e murta e juuɗe moodi muɗum few. Tawa moodi makko na dama no ronki dépense. Kono faaleeji ɗin alaa keerol. Banu Adama ko noon wayi. Tamanna muna hatta ida ma balagtaha, tamawta ila ma fawqa fatamannayta. Ka anna alladi kunna nawaddu bi kawniha, ida haqqat nafsi nafsu bila mana. A yeloto huunde, inna si mi heɓi nde ɗo huunde, min haray haaju am keewi. Mi alaa e so alaa ka ɓuri ɗum. Ñande heɓuɗaa ɗum ɗo wo, a yejjitay ɗum ɗon fes. Ndaara kadi ko wonti yeeso ton kon, kadi hara ko ɗum wonɗaa e lahande. A, ɗum ɗo noon si mi hewti ɗo, hara min haray lanni. Ñande hewtaa ɗon wona, a yawtini ɗum gite ko goɗɗum ɗo kadi. Kono ka sonnaaɓe ɓen kadi ɗum no nder ton. Si tawi debbo o ɗuuɗi groupe, ɗimmoojo makko ko serti e moodi muɗum, nangi njulayaagal, no addoyde Bamako, no addoyde ɗum ɗo. Nde wootere soodira kattiwal, ay, kaari dey, kanko ko o serti e moodi makko ɗo, ko ɗum wonani mo sens. Sabu na o darni cimenterie, fenno mo jogani oto makko personnel. Aɗo ɓeydo ma gorko o bukkata tun. On ɗon kadi fuɗɗo jamputude. Si moodi makko inni jolde, o inna o, ko e njaw. So wii no wuli, o inna o, no ɓuuɓi. So wii no ɗon, o inna o, no ɓawli. Ko kutu kutu o jiɓo ko ɗum waɗi. Gerteɗo haa, ɓe na moodi ɓay, si waawata ko wondaade, haray ko yo serte. Mawɓe goo ara no antetere. Fuɗɗinoke njulayaagal, o hokkondirno e nder rewɓe banndi. Awa, ko ɗum o woni e piti pitinaare. Kono ɓay ɓe anndi jooni, so tawi ko kanko woni e heɓude ɗon, ko ɓe heɓata ɗon e juuɗe makko kon, no ɓuri ko ɓe heɓirta e juuɗe moodi makko kon. Haray ɓe daɗi, ɓe dara ɗon. He, anndu, ɗon ɗo, ay forcé alaa. Ay, min ɗo, min jeeji ga, haa min ronki haa ko. Hara ko haala melen, wonnan ko ɓe heedi e jam. Aɗa manni. Ɗum feƴƴini, gasta, ay, hay garini. Tana wata, ta, he, Allah nani jaman hannde. No metti fii, menen ɗo min ɗuman ɗo, min kono ay, min mara goɗɗum. Ko min wonta hitta kori. Haa, gorko on gerto haa, weldi ɓe mboyda, ɓay debbo na ko terti o. Ɓay na min mi jommi. Debbo on jokka business. No annda, sonnaaɓe ɓen, ko jarrabuyee. Si ɓe yeeyidii e gorko, ko kamɓe arto marsinde. Ko ɓe dar tun taw ɓe moosa, ɓe jalana on jikko on tun taw. Haray, ɗum ɗon worɓe buy ɗum ɗon ko buy mum taw. Ko ɗum waɗi, so ndaari société ji ɗin fof, ɓe watta yeeso ɓen fof, afficheteeɓe yeeso ɓen fof, ko jiwɓe ɓurɓe laɓeede. Sika ka oto yaaɗa ko ɗum, sika ka avion je ko ɗum, sika nokka yaaɗa o. Fii kala no annda yitere yiyay kono junngo memata, kono ko yitere nde yiyata ɗo kon haray. Ɗum ɗon no yoni. No buy yayra e otoji ɗi sabu accueillant ɓe ɓen, ma jaɓɓoto wonɓe ɗon ɓe ga réception, ko jiwoy laba koye mooso o e ɗumanno. Sabu ɗum yaha loge ɗon sabu ɗum. Ma ka société aérienne kadi ko wano non. Idan debbo on, kanko hoore makko marchandise, si marchandise yeeyi marchandise ɓayta marsa, alaa hatta marsa. Donc so yahi ko ka douane, so ɗappike ɗon douanier jon ɗon, o wi ɗon, e toon to série ɗum ɗo, ɗum annike ɗon seeɗa ni. Ne, ɗum ɗo, ɓerɗum ɗum tun, ɗum, e kono noon hannde ɗum laawol o tun ɗum. Sikka transport kadi ko ɗum, so ɗappike chauffeur jon o moosari mo ɗon seeɗa, o wi, "Ah, aɗa anndi ko enen on, anndi e welti." Ɗon ɗon kadi, ay gori, ko ɗum ɓerni goreeli buy, ɗon keeni buy. So ɗum wonni noon alaa, hannde sa kadi on debbo o aali. Kono kañum kadi, si yimɓe yiidii mo toni ɓe jannga ɗon, ɓe faarondira hara ala lanni. Ko ɗum kanko, piiji buy, fiɗayɗi worɓe ɓen wo bay mo kanko. O ara kanko piiji fayda ko waɗi wo koy, ara e mande o perda. E ɗum o marsi. Ala anndi kadi piiji goɗɗi goo. No gasa no nder ton. Nde wootere tun kaalis wi ƴufa, ƴufa. He, ɗum debbo de hannde on o laati. A yaali paradowal ngal o jogii ngal. Ko ɗum woni e jiɗinde rewɓe ɓurɓe murta. Ɗum ɗon ko nder ga. Amma gaɗa to, gorko yaha immo, yanngo, dogina taxi, waɗa piiji ɗin fof. Europe ma, Amérique ma, nokkeeli goo, haa heɓa mbuuɗi no anndi no jombuno, debbo no joɗɗini mo ga. Eto, fi kaydi, regila ɗum fof ɗaɓɓa, sooda biye, moƴƴina, fof kaydi fof naɓa mo haa o hewta. Tawa woɓɓe ko ka fulawa njani, itta, annda fayda e iyaali ay otooje ɗi labaani. Hewta toon tun, tawa hayno aduna goɗɗo goo. Heɓa conseil ji, ha, sa jooɗi kala jokki o gorko ɗo, ɗoftugoɗa yan, ha, ko moodi an, ko moodi an. O wonay ɗo duuɓi 10, heɓata ɗo e fus. Amérique ɗo ko mbuuɗi ɗaɓɓetee. Dewote tun, o dampa gorko few. Okkodira e, o okkodiri o. Jange ha ronko. O ɗum nayi won wat. Sara he, o no soñji mi, o gorko piyayran. Piyayran, waɗan fayda, ɓeɗɗayran, waɗan ɗum ɗo, ɗum ɗo. Yo, anday ko he, ay. Leydi. Ƴetta o minama taw, joɗɗinama. Feƴƴi, anda ɗo ko Amérique, anda ɗo ko leydi duwa, anda ɗo ko ɗum ɗo ɗum. Adi ka, hey, tabi, si min nani ɗo, sa yahiti ke ɗon hannde ko. E, debbo, ƴetta ko yimɓe ka fa law. Hikkay, yawmal qiyama nayi wan wan, ala toon koy. Murta few. Mawɓe gano gorko no he, ɓe wallahi, oya Kajjatu, min faamondiraali, min ɗumannaaki. O jonnani ɓe ga 100 dollars, o yetti ɓe, he, mi heɓi ɗo kadi golla, wonaa mi golluga. Jooni noon yimɓe nga fof no gollude, no heɓude. Kaari yahi darni, waɗani hunde kaari, waɗani mawɓe hunde kaari, hunde kaari. Donc acci ɗo ɗumani keɗo, e nden ɗo lebbi jeego ɗo hara mi naɓani on oto. O ɓe na anndaala ɗo, ele ko neɗɗo faamondiron. Ko neɗɗo faamondiron. Kata kata no ɗon haa tawa, o gorko mo tawa o perte jooni ay kaydi makko ni. O gasa debbo wona sabu haa o natti o artude. O terto few. Ɗum hannde no wayi wa, ko lanna tan. Ɓee ɗo rewɓe wawɓe ni no sikka aduna on luttay ni tun. Maayataake. Ma si maayaama, immitataake. Ma si immitoyaama, golleeji ɗin daarataake tefe. Mo ɓe hetta ko gollunoo kon. Hiɗen jogii nden nawnaare. Nden nawnaare ɗo, lasli mayre on, ko e yiɗu goɗɗum haa feƴƴita. Yiɗugol jawdi haa feƴƴita, defay on tigi naatugol ka o haanaano naatude. Wallahi, hannde sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓe naɓe fof. Si mbuuɗi e ɓiɓɓe wallinaama, ɗa yo heɓu mbuuɗi, ma yo heɓu ɓiɓɓe, o yimɓe yo heɓu mbuuɗi. Moodibbo jon diina, jon jikku moƴƴo, e banndiiru yarooru beere jogiindu bus. Si innaama yo suɓo, ko ka kolli ɗin mettetee ɗon, ko ɗon o yaarata. Pour ɓe ɗuuɗde ɓe. Ɗum ɗo, ko nawnaare nde fof tigi ñawndude. Ko waɗi ɗum ɗo addi problème mawnaaɗo ka société meɗen. Kodi hulen Allah en fof. Woni rewɓe woni ka dewle muɗum, yo worɓe ɓen jogito ɓe no moƴƴiri, waɗana ɓe ko ɗum mari seere kon fof. Ɓe wakkiloo noon, ɓe ke joɗɗingol annde debbo e nder suudu hara o yaltaali, no, ça coûte cher. Ɓe wakkiloɗaa. Si woni han kadi ko wowla, "Mi heɓataa feere ɗum, min mbaɗan feere ɗum, mi ronkanii ma ɗum." Kan kadi ɗa ko o yaayoɗaa koye. Besoin ji makko ɗi, daruriyat ji makko ɗi, mo jogii famille, mo jogii ɗum ɗo, mo jogii ɗum ɗo, goro e makko ko heɓata piiji goɗɗi goo. So o heɓaa ɗum noon, o yaltoyoɗaa ko yagoy. Ko ɓe wakkiloɗaa. Etoɗaa hara, wallahi, worɓe yalti ka cuuɗi, rewɓe yalti ka cuuɗi. Ɓiɓɓe dulluti ka cuuɗi, e payko e ɗum. Ha? En perde ko tawta jawdi waɗa moƴƴinɗin. En torki Allah, yo Allah moƴƴin Allah haaliji ɗi. Allah waɗu sonnaaɓe ɗoftiiɓe hulooɓe Allah. Allah waɗu worɓe hulooɓe Allah, jonnitooɓe haqqeeji ɗi. En torki Allah, yo Allah waɗu en julɓe. Allah waɗu en moƴƴuɓe. Allah waɗu en laaɓuɓe. Allah waɗu en laɓɓinan ɓen. En torki Allah subhanahu wa taala, toriiɓe en du'aaji ɓen fof, ko ɓe faalaa kon yo Allah okku ɓe ko nafata ɓe aduna e laakhara. Ko ɓe huli kon yo Allah dandu. Nawnuɓe yo Allah ndikkin ɓe. Ɓe maraaɓe yo Allah okkor ɓe. Marɓe yo Allah reenan ɓe, ko mari kon ɓeydana ɓe, waɗa barke e muɗum. Ɓe geɗalɓe muɗum fewaaɓe yo Allah fewnu geɗalɓe maɓɓe ɓen. Fewɓe yo Allah tabintin ɓe. Faalaaɓe ganndal ɓe yo Allah okkor ɓe. Faalaaɓe laamaade laamu moƴƴu yo Allah okkor ɗum. Wonɓe tooñude ɓen yo Allah yiltu ɓe e tooñe ɗen. Ɓolliiɓe yo Allah fewnu ɓe. Yo Allah moƴƴinan en leydi men ndin. Yo Allah moƴƴinan en jamaa men. Yo Allah moƴƴinan en geɗalɓe men. Allah waɗi en fof hulooɓe Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل أمرنا. اللهم يا مسهل الأمور سهل أمرنا برحمتك يا أرحم الراحمين.